محمد سراج مبارك مستروي إلي دم قلمم جالي إنو كريد دمم يدي الله نيوك أحمد يو حالا وي لورو ندو ko lewru moƴƴuru no feewi l'islam o fof no woniri ni sen yi l'islam o fof no woniri ni ceerno wiirata ni l'islam ko sifa allah no ceerno wiirata ni l'islam ko sifa allah sen ƴeewi tan to ɗum fuɗɗoyi to son ƴeewi to ɗum fuɗɗoyi to ha yetti oɗo nelaɗo sallllahu alayhi ha yetti oɗo nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallama allah nelimo nde allah nelimo jippine makko alqur'ana jippine makko alqur'ana o e sunna o en ji oɗo diine en ji oɗo diine en ji oɗo sunna en ji oɗo sunna en ji oɗo tijaniya en ji oɗo tijaniya ndeɗo moƴƴere fof no diidoro ndeɗo moƴƴere fofof nonde diidorino ko allah rokki ko allah rokki kono ko kanko woni sababu kanko nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallama on poɗɗo noon noon so wiyama lebbi ɗi sappo e ɗiɗi toɗɗama lewru woturu ko hen are aduna toɗɗama hen lewru woturu wonde ko nden ndun lewru are aduna lebbi ko sappo e ɗiɗi mbiɗen lebbi ɗi ko sappo e ɗiɗi hen woturu yeɗa o feeña e muɗum e ñalawmaji ɗi fof no mbayi hewde ni kali ñalawma mo allah yiɗi yo are aduna o ñalawma mo allah yiɗi yo are e aduna o zamanuji ɗi fof no mbayi hewde ni e zamanuji ɗi fof no mbayi hewde ni e zamanu mo are aduna o e zamanu mo are e aduna o allah hawridini men e on ɗon zamanu allah hawridini en e on ɗon zamanu enen de en jetti allah no feewi enen de en jetti allah no feewi enen de enen kaani yidde nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam enen de eɗen kaani yidde nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallama e mawnindemo e teddindemo e mawnindemo e teddindemo e weltorademo e weltorademo kanko e ɓesgu makko kanko e ɓesgu makko e wonduɓe makko fofof ɗum noon so allah newni jamma o ari ɗum noon so allah newni jamma o ari aduna o fof ene weltoro ɗum hay salotonoɓe ɓe nane tan mbiɗa yeeɓa ɗo e portable am nane tan omo yeeɓa ɗum e portable makko he madinatul munawwara ene waɗa jamma jibinede nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallama ɓe mbaɗi doggol seeremɓe ɓe mbaɗi doggol seeremɓe ceerno kaari ko nde toɓɓere yewtata ceerno kaari ko ndeɗo yewtata maɓe gon hedde jeeɗiɗo walla jeenayo maɓe gon hedde jeeɗiɗo walla jeenayo goto foof ene waɗana hen toɓɓere nde fotata yewtude e jamma o ɓen mbiyano ene ɓen palotono ɗum ko ɓen palotono ɗum ene mbiya ko bida ko adi ɓe tawti en enen ko hen ɓe tawi men enen ko hen ɓe tawi en caloɗen ɓe datto en ɓe datto en no ceerno wowniri en ni no ceerno wowniri en ni ñande hen ko weltorademo so maduhu nabiyi mbawɗen wadde mantudemo e yettudemo so salatul fatihi dañƴen wadde so qur'ana janga yimɓe ene mbaaje ene ciftine holi nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallama sabu kanko nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallama allah haalanimo nelaɓe allah ɓe fof allah ɓe fofof ɗo suratul an'am hawo yetti ulaika alladhina hada llahu fa bihudahu muqtadih ɓeɗo goni ɓe kalanmami ɓe o wi ɓeɗo goni ɓeɓe o haalanimɓe ɓe annabaɓe o limtaɓe maɓe gon sappo e jeetato annabaɓe limtaɓe ɓe maɓe gon sappo e jeetato ɓeɗo o wi ɓeɗo goni ɓe allah fewndi o wi ɓeɗo goni ɓe allah fewni peewal maɓɓe ngal ɓe joginogal ñemtinɓe royɓe nde kanko waɗanama o waɗanama mawludi nabi kanko waɗanama ɗum kanko ndeke kanko o waɗanama mawludi nabi kanko nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallama o haaltanama moƴƴuɓe yawtuɓe ɓe e par détail allah wimo ñemtinɓe kamɓe fofof jonnon mawludi nabiyine enen leñol makko ngol ko seeɗa e men dañi wuurdude e makko ndewde e makko allah gollide e makko jihaadi ko ɓuri heewde e leñol he ko
yiyanimo ɗum noon enenne haltanede en holinelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam gila to jinnaɓe makko ha e ɓesgu makko ha ɓe o darodino e diine o e karaysiragal makko e jambaragal makko e wondemo neɗɗo kersowo tedduɗo jiɗɗo julɓe jiɗanɗo julɓe kaltane ɗen ɗum e nder ɗiɗo jammaji tedduɗi enenne ganden mo mbawen ñemtindemo no Allah wiruno haali annabaɓe ɓe o hawrani haali golle mumen moƴƴe o wi mbo ñemtinɓe enenne ko ɗum tan woni ko gonɗen ɗo e wadde ko nande ceero men ceero Bachirou Thiam en jii gila lewru ndu dari omo heen ko yimɓe ɓe gandinte holinelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam so tawi neɗɗo wi ɗum ko bida ko kanko woni bida ay kamɓe wiyannoɓe noon ɓe dartini ɓe kirsama ɓe cokama e kasoji ɓeeɗa natini ɗemɗe mumen ene deƴƴi enenne ko haɗi en wadde mawlidin nabi ndeke wona bida ko kamɓe gonno bida on bida Allah itti ɗum ɗum noon eɗen ñaagui Allah yo Allah tawnu en jamma o enen e ceerno men e julɓe fofof ɗo mbawi tawede yo Allah rokkul islam so wiyama l'islam ko yimɓe l'islam ɓe yo Allah ɓeydanɓe teddungal e hurum e poolgu e dow hefereɓe e dow añɓe l'islam Allah rokka en kawral Allah jaabano en du'awuji e seeren ɓe men duwanto en ɗi yo Allah tawni en o saaha mo wuuri eɗen ɓeydi en ustaaki ceer Bachir o ceer Hammad a jarama a siftini ɗum woni ko jortano e maɗa alhamdulillahi rabbil alamina julɓe ɓe fofof beltima yo Allah yoɓe moƴƴere ceerno wi ɗum noon eɗen dokkodira du'aw e haajuji ɗi fofof mbaɗen fatiha e salatul fatihi Muhammadu sirajo mo barke mum saroye e leyde mo golle mum jaali e nokkure yiɗɓe mum jaɓi Allah njoke Ahmada yew haala maako o Allah tan woni golle maako o sunna tan